ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi bafata dinguiraya fallema ko on waktu yoni ha to tigin kame seno wali ene jeeya e gardedi kabruji men hoorejo leydi sénégal hanki holliti oɗo hen boros beele wayalta e leydi sénégal ha laaɓa ko ma goto kala jogo carnet mum vaccination to leydi mauritanie armée leydi ndi holliti yeddi ha memi leydi wiyede camion ngaji algérie yanama e nder leydi muɗum to leydi mali jagorɗon jeygu haɗino locol capanɗe jeegom e nder leydi ndi bitikaji kame yogay ɓen fiyoɓe mburu kala guddama e wawnere to leydi guine Conakry police fawi juuɗe mum e bandiji ɓen tampinnoɓe no fewi ɓe hinde cyber criminalité taw ko rewɓe resaɓe to leydi Côte d'Ivoire Abidjan ha fenma Adjamé kame yippogo Treichville leyɗe kewɗe oɗo saaha mo gonen joguima caɗele yangara jeeyi sababu ko dognoɓe taxi ji compteur koko natani hofgo juuɗe kabruji men manawena toon to Burkina Faso Nigéria Swaziland Éthiopie ha fenma toon to Espagne kame Sine ha to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darotake e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde oɗo saaha joni omo tawe nder leydi sénégal to wuuro men wiyetego Djoum kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi sénégal numéro makko ko 00221 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko whatsapp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala nokku e kala continent mo neddo leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya weng tawa haydara yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti ha habba walla jano borgal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko gendiyanke dariniɗo pulagu dariniɗo gende mum hano hannirta ni maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent maître Adama Baldé ene wiya dendagal kilineɓe mum ha tengtinono wonɓe nder leyɗele Europe ronkoɓe hebde kayitaji jokkodire makko joni keeɓa kayitaji ma hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani ɓen commerçant ji ɓe arsigaji men uddi walla ɓen gollotoɓe société ji ronkoɓe yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni jittuɗa hoore maɗa maître Adama Baldé ne wiya dendagal ɓen yimɓe yiɗɓe dillude dawrugol e waɗoɓe fugu koyngel woni sport e dendagal nokkude dowlata kala so tawi aɗa yiiɗi ɓayde indema haale ha pet hoodere ma fetta joni jokkodira e maître Adama Baldé
maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha jomo tawe to Mbacké Sara Touba e leegal biyetegal Mbacké Dembo tawa kadi waɗɗani daral baali maître Adama Baldé kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp maître Adama Baldé ene wiya dendagal fulɓe yo yimɓe dutto e fina tawa mumen dutto e gandi mumen nangga e fina tawa mumen ha tiiɗa maître Adama Baldé so tawi a yiiti hello makko YouTube to weeyo ma taw toon sa waɗi maître Adama Baldé jenguinen fulɓe ma yi toon golle payodinde ɗe waɗata maître Adama Baldé mbaɗnen danno faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo kabruji mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV lowre men YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba gartaten koyoɗo hen boros mo coronavirus jeeyi sababu kam e jonde e yewtidde hakkunde laamu leydi Sénégal kame ɓen tambiɓe loni sida haalde oɗo hen boros biteɗo sida disodiral balɗe tati ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi toon to centre international Abdou Diouf to Diamniadio o suuti toon konngudi makko hollidde haɓade oɗo hen ñaw tampinɗo aduna kala ñaw biyeteɗo sida ɓoyata maɓe jettin e ɓooje mawɗe no feewi kene tolno e milliard uji ɗiɗi koppareje France CFA wawa fawede e juuɗe jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi beele kadi yimɓeɓe mbawa rentade ha mbawa kadi ɓurade safrade oɗo hen ñaw kanko hoorejo leydi ndi noon wa arti ko fate banggue oɗo hen mborosa tampinɗo windere nde kala juuki hewɓe haaɗi hewɓe yaade tampini hewɓe yooɓi pittali kewɗi uddi gueɗe kewɗe woni boros biyeteɗo coronavirus o holliti beele tan oɗo hen ñaw yatira caggal no feewi e nder leydi Sénégal sellata so wona yurnite ko fate banggue page vaccinal ko wiyete carnet vaccination nde moni kala wawata dañde ɗum ha tenti e nokkuji dendaɗi ko wayno jumaji ko wayno tufɗe dendirɗe kala ko wayno jeereji e nokkuji goɗɗi kala so tawi tan moni kala heeɓi carnet mum vaccination selli e mum heeɓi dosuji mum jamiraɗi ɗi ene gasa oɗo hen ñaw ma yatire caggal no feewi ha joni keddoɗen koye oɗon boros mo coronavirus jagorɗo mo cellal ɓalli leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e leydi ndi gam teskede oɗo saaha mo gonɗen ñawo ina usti e nder leydi Sénégal ujunere e capanɗe jeeɗiɗo e tato woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko yimɓe nayo ɓe nayo kala ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen yimɓe joyo keeɓi cellal mumen yimɓe ɗiɗo ene tampima ballite fofandu neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum gartaten koye kabaru jirlotoɗo ɗiɗo dumunnaji kala e ɓoggi karale ha tente WhatsApp gam wiyede Sénégal ne jogui sukara taw sukara o ko sukara baɗɗo posone wonande tambiɗo jeeygu Oumar Diallo e jayde RFM o holliti ɗum wodani nde tawno Sénégal ne jogui tambiɓe oɗon fannu no fewi ɗum ɗon wondi ko wodata neɗɗo haade mum yaltinde konguɗi yo ɗaccu ha ɓuura sellude oɗo hen suka gorko woni inde makko ko Mohammeda Bougar Sarr jafoɗon Mohammeda Bougar Sarr woni inde makko yarata koye duuɓi capanɗe tati e goho kan woni ñalawma hande o keɓɗo prix Roma muɗum taw ganduɗa ko deftere nde windi nde o inniri la plus secret mémoire de homme taw ganduɗa kadi ko écrivain bindi yanke ɓurɗo heptine to banggue Afrique subsaharienne taw kadi keɓɗo ndiɗo jeenari koye makko fuɗɗi kanko ɗo hen suka gorko mo ganduɗa binduɗo ndeɗon deftere taw kadi ko suka Sénégal najo yeewi askan wi to banggue politique hanki ɓe toɗɗima hoore listu mabɓe biteɗo Barthélémy Dias
Diaz mo ganduɗa kan wonno maire kan woni maire Mermoz oɗo saaha yo gembonoɓe ha tiiɗa ko fate banggue ƴamde mairie Dakar mo ganduɗa taw ganduɗa hoorejo leydi suuɓi kañum ko Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo mo cellal ɓalli leydi Sénégal kamɓe yeewi askan ngal ɗona moɓodiral e ballal tahaw Sénégal mo Khalifa Sall ɓe moɓodiri gam oɗo saaha gembude mbiri hoore listu mabɓe ko Barthélémy Diaz beele kañumne wawal a tetanteɓe mairie ndi ɗum ko caggal nde oɗo hen debbo kañumne yinno gembade woni Soham El Wardini gonɗo ho oɗo saaha mo gonɗen gardiɗo mairie ndi ko wona ɗum ko Barté windimo ɓattaki ko fate banggue kaldigal kam e waddude jungo e fando keddoɗen ha joni koye dawru gola wallu Sénégal kam moɓodiral mum e PDS kamɓene hoore liste mabɓe ɓe tuɗɗima biyeteɗo Doudou Wade taw kadi ganduɗa Doudou Wade oɗo saaha mo PDS beele wawonde mbiri mabɓe ko fate banggue ƴamgol mairie mo Dakar ma o tawoy toon Abdoulaye Diouf Sarr kam e Barthélémy Diaz oɗo hen gorko yarano koye duuɓi 50 on nottoto ko inde Mamadou Sall keptinaɗo no feewi ɗon ɗo juma mawɗo mo Dakar kam tawa hanki en wasi fittande mum sara juma ɗo ɗum nan ko sanga 19h ɓandu makko nawama to hôpital mo Dantec gam oɗo saaha losko ha ɓuura andede hoko jeeyi sababu o yalti oɗo henna aduna to Mboro tonne kadi kottana musɗo waɗi toon e commerçant goto joom ngaalu mo ganduɗa koɗɗo e galle muɗum kono kadi kala saaha ƴettowo oto mum yaaha juuroyo galle mumen mawɗo o caggal noon yeɗa set jawtuɗo henno e aada no wowi adorade e kala saaha so huɓɓude oto makko yaade galle mawɗo to salminoydeɓe e wodde ko addandeɓe e juurademo nden wo yettima toon wo salmodire mabɓe ha gasi ala ko heddi sowona omo rutto to fati oto makko gam yaade ko nden o wi baaɗi ko yo ɗoftumo ha ɗo oto makko ɗo nde baadiraɗo ɗoftimo ha ɗon hawre baadiraɗo ne jogui laaɓi yaltini woni e fiide mo ɗen laaɓe nde o wiyata kam omo darto taw laaɓe ɗe tampinimo no fewi wo yani ɗo no luuki noon yimɓe ballumo nde yimɓe gaari mbaɗimo oto gam nawdemo to cuuɗi safara mabɓe yettoyat taw ruttima e joomi ko ala ko baadiraɗo miiji wadde so wona dogde oɗo saaha wiyama tebne tawe e juuɗe dadiɓe ɓe gendarmerie ɓe leydi Sénégal gam losko ko jeeyi sababu kono heptinaka noon gam rafede mo haqqille kono woni jaydi kolliti omo soomi oɗon rafi e nder makko keptinen yimɓeɓe guila ɓe joɓade pittali yimɓeɓe ha tenti so en kodde yimɓe wonno neɗɗo wayata tan alay saago ganden oɗo hen no wayni ene gasa ma dañ ñalawma mo ari woda mo yaltini aduna taw kadi wonani e belaɗe makko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie toon to hoosomo Mauritanie tugganma gila hanki haɗo kala jogɗo e baka ene naata Mauritanie so yettima kay ɗon ɗo rooso Mauritanie ɗon namdete ko carnet vaccination ko wona ɗum ko joƴƴinama ɗon on comité gam jurnittoɗo ko fate banggue natoɓe yaltoɓe gam haɓade oɗo henna ñaw coronavirus hayso tawi woni wona e wawnere gam vaccinade kam oɗo saaha kala mo ala carnet vaccination ma heɓɗon caɗele mawɗe no fewi Mohammed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie duuɓi mum sappo ñande altinde waɗino ɗaɓɓande to ñaawo beele wawa ɗaccitede hayso tawi koye dow sarɗi on ñaawo noon ala kala ko jaɓanimumen haydara ɗum ko caggal nde waɗi lebbi 5 e kaso tumaɗo ko fati e banggue mbuñaari gouvernement mo Mauritanie ƴetti peeje mawɗe no fewi kene fotto wonde ujunnaje 3 hectare gam oɗo saaha remde hen ko wiyete lugumaji gila tan e lugumaji ko wayno tomate e gueɗe goɗɗe kala toon to diwan mo Erkise e wiide jagorɗo kalfinaɗo ndema woni Seydina Wuld Ahmed Ali ɗum noon ko wallide sukaɓe ha sukaɓe mbawa tigui moƴƴinde kadi nde Mauritanie ustata faggoyade walla ni jiggoyade ko fate banggue lugumaji caggal leydi mum gam teskede lugumaji kewɗi kewi iwritto Mauritanie ko toon to leydi Maroc. Fadimatu Bintou Abdelmaliki kam woni président région de Nouakchott taw kadi ganda oɗo saaha mo gonɗen toon to Égypte ñalawma hanki o toɗɗama toon woni toon président assemblée générale to assemblée régionale jaflon taw ganduɗa ko guure mawɗe taweteɗe Afrique Nord to banggue toon to Algérie ɗum noon jonde mabɓe mawde tijjande ko hitande ujunnaji 2 hakkunde nde ɗon hitande l'armée leydi Mauritanie yeddi ha memi leydi gam wiyede
situji kewɗi Mauritanie jaltini wonande jangu e camion ngaji Algérie taw ganda ko bannoɗi marchandise ne payi Mauritanie jana ha tato mbasen pi ha ɗiɗo mbasen pittali mumena armée leydi Mauritanie yeddi nguɗon jangu wiyede waɗi koye nder leydi muɗuma kañum ala kalɗo teski jangu e nder leydi mum ɓe erima noon yogay médiaji taweteɗe nder leydi Mauritanie hade mabɓe yaltinde kabaru ko fate banggue hakkude keeri leyɗele ha tendi hakkude leyɗele ko addata fitinaji nde jomin a jurnitto ɗum no moƴƴi no feewi joni to Mauritanie keddorɗen Mauritanie neldi kene foto wonde temedere capanɗe jeetati laafa mbulawa ka hinde gendarme ɗum noon ko ton to RCA Centrafrique ɓe jettima to wuro wiyetengo Abriya ko ton ɓe jogori joɗade gam addude jam e kisala al akhbar ɓe kolliti wonande ambassadeur mo Maroc Hamid Sabbara yewtiddi e gardiɗo tourisme wangotoɓe nder leydi Mauritanie woni wuldu Abdelrahmane ɗum ko caggal nde on yaltini konnguli mum hollirde wonande ɓen wangiyankoɓe yiɗɓe wangade ceene joɗɗe kame geloɗi e nokkuji gure mawɗe nayeje kala e nder leydi Mauritanie Occident en nan toon juuki to leydi Maroc kono kanko on ambassadeur o holliti mo wallodira ɓen ha ɓen mbawa yettade e nder leydi Mauritanie to Mauritanie campagne findino jertino ton to région mo Basse taw ko ganduɗa koye gardugol gouverneur gardiɗo nokku o woni Mouhammeda Wuldu Tidjani ɓe dañi wadde toon jewte mawɗe no fewi kame gure e aynaɓe taweteɓe nokkuɓe kala e eggiyankoɓe woni egga hoɗa en kala nde jomin mbawata rentade oɗo saaha mo gonɗen ko saaha mo keneli kono kadi nde yimɓe ɓurata wawde rentade no fewi ko fate banggue cumuji nde tawno so tawi aɗa gala hoɗa aɗa abbo ko fate banggue huuɗo ɗum noon ndena huuɗo wonko yeeso ma ko tan mbasa sumde ko ɓurata waɗandema gartam jagorɗo ndiyam batuji ɗiɗi oɗo saaha gam yiɗɓe moƴƴinde gurdam e rewtude ɗomka ha tenti yogay gure taweteɗe keeri leydi Mauritanie ko wayno Kobani taw kadi e toon to wiyete Titane taw ko gure taweteɗe nokkuji goɗɗuɗi nde mbawata hebde ndiyam timmuɗama tawni tawi nder wilaya mo Hawdila Garbi nde jomin mbawata sertude e ɗomka haalaɓa sengi wi to Mauritanie koto Mali paɗena jagganoɗo kene wona duuɓi nayya ɗaccita hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas taw kadi wostodira kene fotto wonde temedde ɗiɗi taw ganduɗa ko jihadiyanke woni ex otage taw ko biyeteɗo Sophie Petronet taw ganduɗa ko jaraɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom oɗo saaha namde kewɗe hoto rewi mbiyete ko Côte d'Ivoire walla ko Sénégal haw naati leydi Mali kono kam wo teskama e nder leydi Mali e nder région mo Sikasso taw koɗo yiiɗi faade ko toon to Gao ɗo sahno gendarmerie nationale mo leydi ndi ene yiilomo gila tan nogas e jeenayyi lewru manduɗo ndu ha ɗo yitaka o hollitino kanko on otage ex otage jagganoɗo ha nawta toon to France hollitima o rutto ha toon to Gao saabu mo jogui toon ɓiɗɗo mo nehi toon kono kadi golle makko gasani toon to leydi Mali ko leydi ndi ganduɗa nde o waɗi duuɓi kewɗi no fewi loni erima état malien nde mbawata dartinde fitinaji ummina ñawore timmude ɓen toñoɓe e ɓen toñaɓe kala ɗum ko caggal e kala saaha nde pelɓodire mbaɗi e ɓen jimaɓe e ɓen wiɓe kaymin jiimi ɓen wiɓe jimaka toon to région mo Kayi ha ganduɗa e nder lewru septembre mayno nduya waɗi laabi jeeɗiɗi taw ko pelɓodiri e musde no fewi ganduɗa waɗi neɗɗo goto wasen fittan mum capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo gañi hen ken won ujunnaje tato neɗɗo taw ko wiyaɓe toon ko maccuɓe dogui moltoyi toon to Bamako kene foto wonde capanɗe tato neɗɗo jaggama hen oɗo saaha ene fadi ñawore mum ɗum noon oɗo saaha ɓe erima kamɓe lonide laamu leydi Mali dartinta ɗin fitinaji ko ɓuuri yawde jagorɗo beldal mo leydi Mali woni Ismaila Wage yillo yima toon to Gao ha tente wuro wiyetengo kaji ɗum ko caggal nogas e 5 kilométre ko e Gao ɗum ko caggal jangu mandongo nogas e 3 octobre lewnu mayno ndu ha ganduɗa pelle joguitiɓe armeji taw ko heedanɓe wonande tigui renɓe koye mumen ɓe hinde Touareg ha sappo mumen mbasi pittare men jeegomo gañi hen ɗum noon ko kaldigal nayimo toon kam ene wondi e disodiral hakkude mabɓe kala ɓen kala jeeya koye sifande algérie hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi kono siftinde on guila tan kanko on jagorɗo wo toɗɗa ko fati banggue mouvement CMA
mouvement aljawat tuminoma wonande o heedani ko liƴƴi goɗɗi walla heedani ko pelle goɗɗe ɓe ɓurani andude haydara e nden sifande ɓen ha ɗo ɗo gonɗen jaɓani bisma demo hay seeɗa finoɓe to région mo Ségo ne goni e caɗele mawɗe no fewi yogay maɓe ɗanotte ko guitel gotel ɗum noon ɓe lombi ko hakkude armée leydi Mali kam e pelle joguitiɗe armée ji so wona tan pelle joguitiɗe jooɓi pittali maɓɓe ko armée leydi Mali joɓoto pittali maɓɓe mi jeeyi sababu ONG goto biyeteɗo Human Rights Watch taw komo Amérique naɓe kolliti kene fotto wonde 240 kilomètres de Bamako e toon e nder nokkuji taweteɗi toon e wuro witengo e nde wuro witengo Ndola kene wona yimɓe jeetato taw ko jamburen ne wonde cukalel golel gotel mbarama toon taw yoɓi pittali maɓɓe ko armée leydi Mali kono noon armée leydi Mali yeddi ɗum ha memi leydi jungo jamdi tingo hakkude yeeyoɓe mburu yaadiɓe Amadou Dembélé wiɓe tan oɗo saha ñande altine nde koma ɓeyda coggu mburu loccol mangol koma wonta buuɗi capanɗe jeegom nogas laabi tati nde puɗɗoɗa ƴakkude mburu e nder Bamako e ko taari ɗum kala ɗum jeeyi sababu jaagoɗo jeeygu holliti hay loppet ala hen kono kam kala boutique walla kala coosa walla kala boulangeri jeynoɗo ngolɗon loccol buuɗi capanɗe jeegoma oɗo saama goɗen kaytol ɗakkama e demal boutique mum uddama ha tiiɗi gam jagorɗo wiide ɗum hay loppet yaadani hena jokkodiral hakkude Russie kame Bamako e ɗum noon fuɗɗotto ko sappo e goho ha fayma sappo e ɗiɗi jagorɗo leydi Mali gueɗe caggal leydi ma yilloy toon to Moscou ñande sappo ha ñande sappo e goho sappo e ɗiɗi ma o joɗoɗo e nando makko oɗon jagorɗo gueɗe caggal leydi maɓe jewtida gueɗe kewɗe ko fate banggue gurdam leydi Mali ha tenti e nden ko mum siftinde ona kene fotto wonde ujunnaje étudiaji Mali naɓe ne tawe toon to Russie ko fati e banggue yoga e hebloji sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry police fawi juuɗe mum taw ganduɗa koye sagataɓe tato ne wonde suka debbo jarawo e duuɓi 15 biteɗo Aïcha Camara taw kadi ganduɗa ko tambiɓe toon cyber criminalité ne gujja cukalon tokson ko wona ɗum ko kadi so tawi ɓe keeɓi natal debbo desaɗo haaɓe gandi tawon ko jogui e kala saaha aɓe mbaɗa ɗum ko wiyete chantage walla ɓe mbaɗa publié ɓe keɓa mum haalis jonɗo no fewi mbiyama teɓɓoɗo saaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe galle danejo mo États-Unis de Amérique Joe Biden hoorejo leydi ndi yowi leyɗele tati e nder Afrique leyɗele tati ne hen tawe leydi Guinée ɗum ko caggal nde Guinée waɗi kuddata kam e leydi Mali kam e leydi Éthiopie ɗum noon ɓe jowa koko fate banggue commercial newnanede hakkude leydi mabɓe kam e leyɗele Amérique ɗum noon fuɗɗoto ko ñande 2 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to Côte d'Ivoire Abidjan nonne kadi Abidjan yuppogo Treichville nonne kadi ne wonde Adjamé Cocody ɗeɗo leeɗe hay leeɗe goɗɗe kala ne jogui caɗele ya ngara no fewi ɗum ko caggal ɓen dognoɓe taxi ji taw ko taxi compteur caggal kayde natani hofgo juuɗe gon hofgo noon fuɗɗi ko ɗiɗi hanki ha fenma jeegom nduɗo hen lewru ɓe dartinta goɗon hofgo jeeyi sababu noon ko wideɓe woni autoji goɗɗi noon toon ene doga toon taw hay mbuɗu jaɓata tene kamɓe koɓe yewɓaɓe taxi ji no fewi kono noon ɗum dartinaka hay seeɗa tene gurdam mabɓe ne satti no fewi ko fate banggue ya ngara leydi ndi ne waɗi gueɗe kewɗe ɗe ndewani lawola to Côte d'Ivoire keddana joni suko gorko jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati kam weddi hoore muma taw koye 10e étage e immeuble goto tawete toon to Adjamé nde o yettoto leydi gama oɗo saaha mo goni sapeur pompier ade makko hay fittandu heddaki e makko to Burkina Faso konin koɓe jeeyo mbasi pittali mumen kono kadi kam armée leydi holliti yoɓima pittali ɓen worɓe joguitiɓe armée ji jondi ene wonde chef mabɓe goto joguitiɗo armée ñande nogas e jeetati lewru manduɗo ndu e wiide armée leydi ndi to Nigéria ko bandiji jeegomo taw ganduɗa ko armiɓe ha keeɓi ñiiƴi mumen joguiɓe armée ji ha keeɓi ñiiƴi mumen kañumen jani université goto duɗal jaaɓi ha tirdi gotal tawetegal to Abuja taw waɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Abuja sanga 2h jamma woni hen sukaɓe ɓe nawi toon ene wondi e yimɓe jeegomo woɗɓe kono ɗo police holliti ene jokki loskoji mum kono suwa taw haydara andede hen Swaziland caggal seppoji bannoɗi toon contre ko fate banggue roi mo Swatini kene wona capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo mbasi en pittali men ɗum ko caggal nde police
wotori sembe mawɗo no feewi kene wona temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e joyo neɗɗo woni gañiɓe en gañande musde no feewi ko wona ɗum ko hoorejo leydi Afrique du Sud hanki yilloyima toon ngam addude jaam e kisal caggal fedde diwan o yillade toon ngam joɗodade e pelle civil kam e huwa o kala beele jaam duumiɗo ar toon siftindon ken woni joni duuɓi capanɗe joyya kala ken wiye landa dawrugol koko haɗa e nder ndiɗon leydi tokkosiri taw ko huwa laami ndin leydi to Éthiopie gouvernement Abiy Ahmed waɗi erango muɗum e nder leydi ndi kala ko état d'urgence ɗum noon kene fotto wonde temedde 4 kilométre de sa hobel ngam faade toon to Addis Abeba teskama o sa Éthiopie ene wuli jaw hakkunde laamugu kam e hobel mo tiggere to Espagne ko fate bange renoɓe maaje kaɗɗe Espagne ɓe kolliti ñalawma hanki o ɓe jiiti kene wona temedere capantati e jeeɗiɗi ɓandu taw ganduɗa ko migrant ɗannotoɓe ɗan leɓe ndewani lawol wonnoɓe laakon min ne maayi ɓalli min ne puɗɗi bonde ne hen debbo goto taw koye maayo Canari oɗo saha kamɓe kala ɓalli mabɓe gawama to sin laamu ngu erima finoɓe leydi ndi kala nde mbawata sodde nguura timmuɗo mofta ɗum e galleji mumen ngam teskede ñaw coronavirus koko ɓeydade e nder leydi ndi kala États-Unis d'Amérique fuɗɗima vaccinde taw ko sukaɓe jarowo duuɓi 5 ha fenma duuɓi 11 ɗum nan ko haɓade ñaw coronavirus oɗo hen gorko o yarata koye duuɓi 61 woni inde makko Eric Adams kanko tigui toɗɗa ñalawma hanki o woni ɓalejo ɗimmo gardiɗo taw ko maire wuuro New York e nder histoire ɗum ko caggal David hitande 1990 capanɗe hakkude mum e hitande 1993 on woni ɓalejo gadinoɗo wonde maire wuuro New York ñalawma hanki o toɗɗama Eric Adams jarowo duuɓi 61 oɗo saaha woni ɓalejo ɗimmo natɗo e histoire wonde maire wuuro New York ɗum ko caggal nde o wonno kanko hoore makko neɗɗo gonɗo e booli o nanggama lawɗi kewɗi taw ko police caggal noon o felliti nadde police nde wonate police ko nden o darni catala haɓade kala ken wiye racisme e nder leydi Mali e nder leydi jafuɗon e nder leydi États-Unis d'Amérique ko nden o felliti kanko ne nadde e politique oɗo saaha mo gonɗen o woni maire wuuro New York musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kekiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena